Production. Cullol Cullolam kongol koydolam kudolam ronki windude cullolam kono mi waylo gonkam konde aduna waylori waylude gonkam kala bange cadele ene ndoki leñolam Cullolam ko dadam gonti burutam ko fodnoɓe wonde koye hoyi leñolam ko ɓen gonti ñukintoɓe sirrujam kala ko haala e dente ma batujam ko kamɓe jahata ɓe kaltonoya añɓam Cullolam ko battani gurdamam e gondigo leñolam min mbiɗo aawa ɓe ene ɗoofa jalluɗam holto dañatmi keele janngo am moni kala inene waso e yeesam ɓe mbi nde kalmi fof kaso wona janjam kono mbeɗe fondi heen gurdam e maydam o gongo mayata e ɓerdam Cullolam ko holto fayi janngo yontam Cullolam ko de mooƴi calɗi gendam rimɓe maayi hulɓe lomti jambareɓam anduɓe jeehi majjere ɗowi leñolam Cullolam ko de potnoɗo wonde giɗam ko on wakli wonti gañam Cullolam ko fonnoɓe lamminde leñolam ko ɓen laamɓe tuggorto beele halkude leñolam elle ko batoɓe joƴƴina e laamorgo leydam sabu ala hen joltuɗo hujjaji gonkam won hen ine mbiye ko anduɓe kono e leƴƴi goɗɗi koɓe fanduɓe ina kuutoroɗe janane ene goppi ngal am bankare e cagarte wonano ko am kono ko ɗin bawɗi goyrete hande hatanteɓam janguɓe ɓe paamani jalkitoɓe diinam ɓe ganda mahi sariya ko aadaji leñolam Cullolam ko de diiniyankoɓe karmini kala geɗam cikki somi wontani goɗɗum mi heɓata joomam Cullolam ko nde paami e bandam gaddumi jungo wi jaɓata jungam o ƴeewani jiidigal e enɗam o waƴa tan ko sifa tergal bandam salminago wonno ko jam e jokkere enɗam kono hande hay ɗum jeytama e Cullolam salminago jeytama e Cullolam haalaka noon wiide mbiɗo waajo bandam Cullolam ko nde kaalisaji cara e leydam ngam funtirde yimɓe rendo am ina gardi woppindemi aadijam aadaji ɗi tawrumi taaniraɓam ɗi potmi rontinde janngo geñgolam Cullolam ko ngol tongol hakkillam gontugol ɓoggol ina haɓɓi leñolam Cullolam ronki windude Cullolam Gelogal ba